الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, musidɓe julɓe, ndaarooɓe oɗo télévision meɗen Jama TV, min salmini on ko kala ko waawɗon wonude e oɗo aduna Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo mi seeditanaade hoore an, seeditano on alaa mo ne rewe sina Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen juula e nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, en toro yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan mo jam e kisiye. No woniri noon kanko nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, o maaki wo hewtaali añanɗo, o yaali añanɗo guddo, haa hewtiti on nanuɗo innde Muhammadu no wowle, o ronki wiide sallallahu alaihi wa sallama. Ko ɗum woni juulugol nelaaɗo mon sallallahu alaihi wa sallam. Ay. A yii yahooɓe Makka ɓe Madina ɓe no hono ɓe na juuragol nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ko waɗi noon, ko huunde wondunde ɓurnde e jogaade martaba. Eyi. A julɗo haqqan, julɗo haqqan, kala ko nanoɗa innde Muhammadu wi'ama tun ko ya wi'u sallallahu alaihi wa sallam. Ay. Amma si ko innde sahaabaaɓe nanɗa hene wola, Umaru, Aliya, Usman, Abu Bakrin, ɓeɗo fof si ɓe wolama ko ya wi'u radiyallahu an. Ay. Amma si on tigi nani innde Muhammadu no woli, wi'a sallallahu alaihi wa sallam, ko ɗum woni juulugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, toranagol mo, du'anagol mo. Ay. Nelaaɗo noon maaki mo juuli e an laawol gootol petti, mi juulay e makko laabi 10. Ay. Andi, c'est très important. Andi diina kan, diina kan ko ɗum waɗi diina, perdi alaa e diina. Hay huunde fanɗukun alaa ka diina. Ko memuɗa wata ko ɗum ɓuri marde important, ko ɗum ɓuri marde baraaji. Ay. Daari sa janngi ɗo alifu gooto, a heɓay baraaji 10. Ay, alifu gooto heɓa baraaji 10. Mais si a janngi ɗon kalfe 10, si a janngi kalfe 20, si a janngi jujju e Qur'aana on, a janngi hijibe e Qur'aana on, hiɗa anndi baraaji ko marɗa ɗon. Allahu a'lam. Ayi, e goɗɗi goo, e goɗɗi goo. Nelaaɗo maaki si a juuli e ma, e nde wootere ɓe juulay e ma laabi 10. Ayi. Sikkuɗa noon si Nelaaɗo juuli e ma hin. Wallahi haray jam ko haa ɗon. En tori Allah, yo Allah wawnu en juulugol e Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. E haa waawa en heɓude baraaji ko woni e juulugol Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kon. Eyi. Ɗoni noon, ɗen seedito alaa rewetooɗo sina Allah subhanahu wa ta'ala. Oɗo Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko Allah subhanahu wa ta'ala neli mo, neliri mo diina goonga. Ayi. Diina honka, ka ɗo diina wiyetee ka diina l'islam. Ayi. Ko ka ɗo woni diina ɗaɓɓaaka kan, diina l'islam. Ayi. Inna diina indallahi al islam. Ayi. No woodi noon piiji buy ɗi wonɗen en bubbaade hannde, innen ko diina, ma ƴetten goɗɗi goo baken e diina kan, innen ko diina. Jooni noon, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓata ɗum, parce que ko wi'i, "Ibudullaha mukhlisina lahu diina." Ko yo rew Allah laɓɓinanen mo diina kan. Ayi, ko yo rew Allah laɓɓinanen mo diina kan. Si en rewi tun Allah tawi woni en laɓɓinaali, Allah subhanahu wa ta'ala o ƴettata. Ayi, kanko ko diina laaɓuka kan woni ko o ƴettata kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala, o wawetake rewidede hay e hunde. O rewidetake hay e hunde. Ayi. Ɗum noon, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal muhsanati minan nisa'i imma malakat aymanukum kitaballahu alaykum wa uhilla lakum ma wara'a zalikum bi amwalikum muhsinin. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo nde o wi, "Onon ɓee ɗo duhiiɓe, onon ɓee ɗo worɓe, ɗaɓɓe e sonnaaɓe laaɓuɓe, caŋiiɓe." Sonnaaɓe caŋiiɓe ɓe waɗata zina, ɓe waɗata bone, ɗaɓɓe e ɓen ɗon. Ɓen ɗon woni ko ɗaɓɓete. Ayi. O wi'i mukk, wota on ɗaɓɓu sonnaaɓe bo anndanɗon hoore mon hino mari copain. Ɓe no mari njaatigiiɓe ka yaasi. Allah subhanahu wa ta'ala ni wota on jombo ɓee ɗo fes. Déjà o wi'i si tawi woni on heɓaali feere no jombiron sonnaaɓe laaɓuɓe, ɓe anndanɗon hoore ma si ɓe jombaama ɓe waɗata bone. O inni hara ene tigi tigi hara e muññe ko ɗum ɓuri on ɓattaade. Ko waɗi noon? Mais si a jombi sonnaajo, pellet hiɗa anndi o ko caakaani woni haaju makko. Mana confiance ala hakkunde ma e makko. Mais ngal dewgal ɗon haray ngal wela? Haray ngal wela. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, to sonnaajo no jombire piiji tati sabu ŋari kin e jawdi makko ndin e sabu diina makko kan. Nelaaɗo maaki mi suɓani kan joom diina kan. Ayi. Par ce que ko ɗon tun haqqille ma ɗen wawata deeƴude. Ayi. Haqqille ɗen wawata deeƴude. Bon, par ce que ko marɗa muñi wo, ko marɗa capacité wo, si tawi woni ɓeyngu ma hiɗa anndi pellet, e Pullo Fuuta wowli, ɓe inni wo nawliigu yaagal koye sonnaajo ɗeɓɓete, ɓeta koye gorko. Ɓeyngu ma ilande ma ñande hutorɗa mo pellet, ko wiyete bonki kon, confiance wonta hakkunde moɗon aduna. Ayi. Jooni noon dewgal, ko welni dewgal ko tawata hara an gorko on hiɗa hooli moodi ma, moodi ma kadi hino hooli ma. Ayi, ko ɗum waɗi si ɓe inni kala gorko tuumuɗo ɓeyngu mum, sikkitiiɗo, mana ɓe inni jina on, kon to sellata e hoore sonnaajo on. Ko si tawi woni a heɓi seedeɓe nayo. Ayi, seeditorɓe gite mum ɗen, ɓeyngu ma waɗi zina, haray hannde ko addi seeditike ko bonɗo. Ayi, amma sikkugol mo ngol sikke ko musiba. Pullo fof tawi noon sikke juulata. Ko ɗum waɗi ɓe inni goɗɗo, kala gorko waɗeede paat. Ayi, ɓeyngu makko yalta ɗo tun, o arta, inna o waɗi ko boni, tuumiraama o waɗi ko boni. A yiiraali gite ma ɗen, a heɓaali seede. Ɓe ni no fawi gorko on waɗeede paatawol 80, ko woni bakkaatu, yahoye bakkaatu ko tun ɓeyngu makko, ɓeyngu makko waɗi bone kon. Ayi, ko ɗum waɗi zina on, il faut que leerane ñey. On tigi waɗi zina, si wawa mo nanngitirde. Ayi. An sonnaajo on wa kazalika kadi. Ayi. Mo kala e mon o doit heɓude confiance e oya. Ko noon ko ɗaɓɓa. Jooni noon, Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗaɓɓe ko laaɓi kon. Ayi. Ta anndu ɗo ko tuuni yaha ukkoɗa ɗon. Pullo fof tani o mo suɓaali ko jooɗo immo day e ñooge. Ayi. Enen noon hannde, naa ko laaɓi ko wonɗen e ɗaɓɓude dey. Ko jawdi ndin e ŋari kin, ko ɗum wonɗen e ɗaɓɓude. A yiɗo tun sonnaajo on himo laba, himo dari, hino moƴƴi, moƴƴa, an a tefa ɗum. Kono tun ine ɓen kaar no laba, e ɓen kaar on ko ine. La, Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗaɓɓu jooma diina kan, ko ɗum wawata ma heɓana deeƴere. Ayi. Har wona marɓe ko pen ka yaasi fes. Ayi. O inni so tawi woni ɗum ala, si ɗon mari korɗo, yahon jombon korɗo. Ayi. Tawi woni ɗon mari korɗo. Jooni noon o wi hon ɗum, o inni jombon ɓe kadi e duŋaye yimɓe maɓɓe ɓen, kilifa e maɓɓe ɓen. A wawata tun hinoɗa hino debbo on, bon, ko forcé degré ko ma tun jomba debbo on. Ayi. Sonnaajo kadi wawata darade inna forcé degré min ko ɗo gorko ko gorko ɗo tun jombata lan. Ɗum ɗon ala ton de. Ayi. Déjà sonnaajo o mara droit okkitirgol hoore makko. Ko gorko mari droit jombangol hoore mum kala wo ka woni. Yo taw tun hara dewgal ngal ko laaɓungal. Ayi. An gorko on sa immi ko ɗo a yahi honto de hara ko Indonésie walla Pakistan, hara musiɗɗo ma hay gooto ala. Faami? Sa heɓi, a yiidi ɗon e jooma jiwo mo falaɗa on, kilifa jiwo on. A torke ɓe okkima. No sella ka jombama. Ayi. Mais sonnaajo o wawata darade kanko tun o okkitira hoore makko ɓaawo kilifa makko. Ayi. Ayi, dewgal ngal ngal sellata. Ko ɗum waɗi gorko a wata darade kattin pattin, min ko forcé ko ma tum mi jomba o. Sonna jon daro kattin kattin, min sina oɗo jombata lan. La, wawata sellude. Fi kala noon hannde en hewti mondugo mo ganduɗa hoore maɗa, en tant que majeur, min sin woni majeur, sonnajo hewtama kanko hannde kadi ko kanko andi fi hoore makko, kanko andi honto okkitirte. La. Hannde ɗin probléme ji no heewi e meɗen dewle buy, yo Allah subhanahu wa taala e dandu en bone ko woni e muɗum ko. Sonnajo hino mo, hino ara, mo, wato gorko mo, mo nene makko e ba makko anda hoyi makko fa anda o addama ka galle, baba, nene ko mi faala yo jomba. Ɓe naada ɗum e moppi mawɓe ɓen, ɓe ƴetta ɗum ɓe naada e noppi imamuɓe, ɓe tefaali andude ko honno ɓe yiidiri, ɓe huma dewgal hakkundeji maɓɓe. La, musiba. Ayi, musiba. Gorko so tawi woni o faalama sonnajo ko yo ar o rewa e kilifa sonnajo on e iwra e ɓen ɗon ɓe okkimo si dewgal ngal wawa sellude. Ayi. Hara wona marɓe njatigiɓe kay, wota hara musafir ko caŋiɓe. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala déjà si tawi woni on heɓari ɗum haray muññe. Ayi, haray muññe. Ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala ene wo sa inon himo yewtan ɗum ɗo fof, ko fi yo feññinan on laayi ɓen feƴƴinoɓe, aditiɓe. Sahabaɓe en, e tabi'ina, e tabi'i tabi'ina, Ka nelaɗo rewno ɗon, ha heɓi moƴƴere, ko woni e dewgal kon. Sahabaɓe rewi ɗon, tabi'ina rewi ɗon, tabi'ina, tabi'ina rewi, yimɓe moƴƴoɓe ɓen ka rewi ɗon, ko yowiti e fi dewgal kon. Ngeliken. Allah subhanahu wa ta'ala ene ko fi yon rew kadi ka ɓen ɗon rewno ɗon heɓon moƴƴere ko woni e dewgal kon. Ayi. Njalo jombindirta ɗo hannde ya ha ala fen. Nisa fes, nisa fewnde ka nisa nafata. Par ce que woɓɓe ƴettindire ɗo ƴette bonɗe, ya ha hewti ya ala fen ɓe faale sortade e muɗum. Woɓɓe ɓen ɓe Allah subhanahu wa ta'ala walle mum ɓen sorto. Ɓe Allah subhanahu wa ta'ala wallale mum ɓen lutta e mum kus. Par ce que woɓɓe go hay si yeyi tawi ni faalama sortade, hawri ɓiɓɓe heɓike e muɗum, ɓiɓɓe ɓen darotoɗa ɓe na mokku. Ɓe harale ɓiɓɓe ɓen na mari plein droit. Rabi ene mari plein droit. Ko honno naaduma ƴettere bonde? Ko moƴƴi no woodi. Allah subhanahu wa ta'ala ni sonna ɓe ƴetteɓe teŋonɓe. Ndeɗa ƴetta jungo ma fawa e hoore sonnaaje woyo taw hara ko mo teŋuɗa, hara teŋimo. Ayi. A itti e duŋa e makko ɓen, ɓe okkima, teŋamo, si fawamo jungo. Ah, joni noon, hande miɗo faala, mi yi oɗo sonnaajo, miɗo faalamo. Ma min jaltiri taw lebbi, ma min jaltira hitande. Hamo kala e amen anda o yasi men waɗa dewgal. Mais ngal dewgal ɗon konto ngal hikki. Dewgal ala ɗon. Dewgal ala ɗon. Par ce que sellata ka fawamo jungo a teŋalimo. Ko sa jaltude ɗon duuɓi hitande lebbi si, ha mo kala e mon andi système jo yawo noon teŋamo. Yaha toroɗamo. Mais dewgal wata sellude ɗon. Ayi. Woni Allah subhanahu wa ta'ala ko faandi, ko yo o jaɓan on tuubiye, ko yo laɓɓin on. Ko yo laaɓu ko wiyete dewgal kon, par ce que dewgal ko dewal Allah subhanahu wa ta'ala. Wona nelaɗo makiri noon, kala wiwɗo jombata, ma kala wiwɗo jombetaki, o jeyaka e mofte am min Muhammadu. Ay, kala wiwɗo dewgal wona haaji mum. Woni gorko, woni sonnajo, nelaɗo maki o jeyaka e am. Mais, joni noon, ko dewgal hongal nelaɗo, ko dewgal moƴƴal. Ko dewgal moƴƴal, par ce que ko dewgal bongal jogiɗa, haray ma bara a kontaka e jogiiɓe dewle ɗen. Hara a kontaka e jombuɗo. Kono goɗɗo kam mo kala no doit responsabilité anda ko honɗum woni sellinta dewgal. Ayi. Waɗa ɗum hara ndaarali. Mbela ye wonki muɗum tun, jokkugol mbela ye wonki. Inna nafsa la ammaratun bissu'i. Ayi. Ko waɗi wonki kin, ko ɓuri hewde kon, na ko nafata joom makki kon woni koko yamirta joom makki. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala ko wandiri ɗum ko jaɓa on tuubu wiyen. Ko o woni kono noon, jokkuɓe moɗon mbeleɗe ɗen. Ɓe yiɗi nde oñotoɗon. Ayi. Yattabi'una sahawata an tamilu maylan azima. Non, on ta jombo goɗɗo anda système makko, mais ko ma jom yalti ɗon taw mo kala e mon anda système oya, ni nanga, he. Sama kala ɓura ɗum. Sama kala ɓura ɗum. Ayi. Déjà, andi ko ɗum. Wala nan ɗum ko wiyete human binneyagal kon. Ayi. Janga ko waɗi neɗɗo, hay si tawi woni hara ko gandal annasara aduna yankoyagal ngal janguɗa, Allah subhanahu wa ta'ala faminte piiji buy. Itti noon sikka si tawi woni ko diina kan. Si a jangi diina kan a faami, Allah subhanahu wa ta'ala okkete piiji buy, o dandama piiji buy. No woodi ɓe andanɗa hoore ma si a ange maɓɓe so on wi'i, si on fewtondiri tun a anda hi o si tawi woni o wawi wonde sonna ma, so o wawata wonde sonna ma. Ayi. Mais, mo waɗi ɗo buy ɓe andanɗa hoore ma yaltide ɗo e debbo on ko yahata hitande noon si jomba mo. Mais 2 mois, 3 mois, nana ɓe seedi. Kono sanction ala innugol ko say men yaltidi o, o andi lam, mi andi mo. Bon, men jommidira. A bon, arma kala men andi jikkoya. Sanction wona ɗon woni de. Eyi, sanction wona ɗon. Mais sanction ko honto ko ndaargol anda hi tasko hi, est-ce que o wawi wonde sonnama walla wata wonde sonnama? Ayi. Voilà. Ɗum ɗon noon ko ɗaɓɓete ɗum faame kadi. Wona ni tun, ɗum naka sama kala heɓoto. Ayi. O inni, par ce que ɓe jokkuɓe mbeleɗe wonki nde yiɗi nde oñoto ɗon oñande mawnde. Ayi. Mais, par ce que yimɓe no waɗi ko faamaali. Bon. Yimɓe no sikkude ko wiyete zina, ko si tawi woni tun farju e farju. La. Faami. Bon. Mana, piiji buy nandanɗa hoore man, piiji buy en tant que, mana, en tant que si tawi woni dewgal ngal humaka hakkunde ma e makko. Ma e makko ɓe dari inni okkima dewgal huma, piiji buy non ɗi wata sellude hakkundeji moɗon. Ayi. Haray condition on dewgal ngal woni jaɓaali. Ayi. Allah subhanahu wa taala wi, ko ɗum ɗon waɗato. Ayi. So wo'itike noon bakkatuji ɗi Allah subhanahu wa taala haɗi on ɗin, o yafanto on bakkatuji mon ɗin. Andi ko ɗum Allah subhanahu wa taala wi, so wo'itike bakkatuji mawɗi ɗin, o yafanto on bakkatuji to sooki ɗin. Ayi. Ƴettere bonde noon ko jeya ɗum e bakkatu mawɗo. Ayi. 100000 dimanche sa ƴetti ƴettere bonde, nafima wo si tawi woni a tuubi a yalti e muɗum. Ɗum ɗon ɗum watama nafude. Ayi. Natugol ngol noon hene weli fiigoy, kono sa faaloyama yaltoyde, yomboyta. Ayi, joni noon lekki ɗum ɗon on, pullo fof tani o mi naati, mi memali ko mi natali, ko ɗum ɗon ɓuri. Ayi. Allah subhanahu wa taala inni, o kala e moɗon hene waɗana fewtirde, adodire e waɗugol ko moƴƴereji, adodire e waɗugol ko moƴƴi. Ayi. Kanko Allah subhanahu wa taala wi on, o inni, "Ar-rijalu qawwamina ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu amwalahum." Ha. O inni worɓe ɓen ko kamɓe mari priorité. Ayi, ko kamɓe woni dow sengo dow sonna ɓen. Ayi. Ko gorko on wonta kilifa. Ayi. Ko gorko on mari pouvoir e hoore sonnajo on. Hay noon si sonnajo on no ɓuri gorko on jawdi. Hay si sonnajo on no ɓuri gorko on ŋari. Hay si sonnajo on no ɓuri mo gandal, hara ko gandal islamu goy. Ko gorko on Allah subhanahu wa taala jonni pouvoir. O wi honnu, "Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd." Sabu ko Allah wala ɗon ɓurdindini hakkunde gorko e sonnajo. Ɗum ɗon iwata makko. Sonnajo ala ko wawa rewde ha o ɓura gorko darja. O ɓura mo valeur ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Sena hunde watere pet. Hara sonnajo on, kanko mo jangiri Islam, mo faami diina makko, mo gollitirde diina kan, gorko on kañum ko humma binne anda hay fus e diina Allah subhanahu wa ta'ala kan. On parti ɗon haray himo ɓuri mo. Ayi. Par ce que Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, innama akramakum indallahi atqakum." Mi tagi on worɓe e sonnaɓe. Ko ɓuri marde valeur kan ɗo, ko ɓurɗo kullol Allah. Amma sonnajo, so tawni ko jannguɗo, andi diina, On an gorko on anda diina, haray mo ɓurma ka Allah dey. Mo ɓurma ka Allah. Kono ko wiyete wallu dewgal, ka wallu ƴettere, ka kilifteef, ka hikkagol yeeso, ɗum ɗon ko gorko on Allah subhanahu wa ta'ala jonni pouvoir. Eyi. O inni hono, "Wa bima anfaqu min amwalihim," e ko worɓe ɓen finance jawle maɓɓe ɗen, kon ɓe ɗaɓɓoy sonnaɓe ɓen kon. Eyi. Ko ɗum waɗi, sonnajo on hay si tawni har ko milliardaire jo, ko gorko on haani yawde toromo, ko gorko on haani wadde teŋe. Wiyetaake ƴetten ka jawdi sonnajo on, après gorko on teŋiramo ɗum ɗo. La, ko gorko on ƴettata e jawdi mum ndi, yaa teŋe sonnajo on, fii si sonnajo on dagano ɗum. Eyi. Ko waɗi ko gorko kadi immoto yaha inna sonnajo on inna hino faala. Ay, hay si tawi woni sonnajo on hino faala, kono gorko hollata faale. Eyi. Jooni noon o wi honnu, o wi fassalihatu. Ndaare de o wi jooni noon har ko sonnaaɓe moƴƴi e ɓen, ko ɓen ɗaɓɓete fii dewgal, fassalihatu. Eyi. Qanitatun, ha, sonnaaɓe yankiniiɓe. Ko mboni sonnaajo yankiniiɗo? Ko ndaaroowo capacité moodi mum on, moyen moodi mum on. Hara ndaaraali moyen goreeɓe moodi mum ko jogii, ma moyen goreeɓe moodi goreeɓe mum ɓen. Par ce que no woodiri woɓɓe goo, si ɓe jombaama, wona moyen moodi maɓɓe on ɓe ndaarata de. Ko goree maɓɓe to ko moodi mum waɗanta ɗum kon, ma kawtal maɓɓe ɗa, ko ɗum ɗon ɓe ndarata. "A, modi kaari waɗi mo ɗum ɗo, waɗi mo ɗum ɗo. Yi modi an hay hunde duncana lan. Husse o ɓokkana lan." La, a wonali neɗɗo yankiniɗo. A wonali neɗɗo yankiniɗo. No wawa hande metta, ko noon gasa janngo weloya e gundu Allah welaafi. Inna mal usri yusra. Ay. Ko ya muñño tun anda hi ko dewgal ni, ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗo woni ko fottani. Sabu na, ay, ko ɗum woni hande, retardi buy. Par ce que si tawi woni worɓe ɓe ɓenniɗo joni kamɓe, gorko si darike ɗo hande inni sina sa woni milliardaire jo jombata, sina sa heɓi coggu galle jombata, sina sa gaari katti katti jombata, sina sa yahi leyɗe porto heɓi mbuɗi jombata. Sonna jon darike inni kañum kadi sina waɗa ɗo mo piji ɗin 9 e 10, ganaɗo mo 9 e 10, jombatamo. Bon, haray konto fokkutuɗen. Worɓe ɓen wona ɗo jombali, rewɓe ɓen wona ɗo hara ɓe jombetake. Andi ɗon haray hulɓinanike en, haray en ari e zamanu mo andanɗa hoore ma hulɓiniɗo. Ko ɗum woni qaani tuuna, sonnaɓe yankiniɓe. Eyi, sonnajo so woni yankiniɗo, si mo andi tun gorko on e enamo, ko heɓi mari feere kon Allah subhanahu wa ta'ala jannam o okkema. Mais enen ɗo fof, ko hombo ɓuri nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiɗede ka Allah subhanahu wa ta'ala? Ko hombo e meɗen cuɓoto hay sahabaɓe nelaɓe ɓen, enen jamanu hande? Ko hombo e men cuɓoto hay tabi'ina, tabi'i tabi'ina, ko hombo e men cuɓoto ɓe yimɓe moƴƴuɓe feƴƴiɓe ɓen, ko hombo e men cuɓoto heɓen hay hewtata ɓen hay ka kolɓulere? Mais nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam woneno lewru timmundu. Jour par jour, lewru timmundu hara wurere sagginaka ka suudu makko. Fi honum angal, ara ala. Mais en ɓuri oɗo yiɗede ko Allah subhanahu wa ta'ala. Enen hande jamanu men hande ko hombo wonta ɗo ko satti o ko satti, ko satti o ko satti. Wona balɗe ɗiɗi, balɗe tati hara wurere ara yiite huɓɓaka ka suudu mum. Ala. Ko balɗe ɗiɗi tati sattata ñande nayi Allah subhanahu wa ta'ala hoyna. Mais nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam woneno lewru, lewru hara yiite huɓɓaka ka suudu makko. Ñaame ala. Ayi. Mais a wala tan mena bon, jamanu men e fewde jamanu nelaɗo wona gotum. La, kadi kamɓe kam ɓe ñamata noon sa, ɓe marano deedi. Ɓe waɗi ɗum gasirde, kono kamɓe kadi ɓe ñamayno heege musayno ɓe. Ɓe ñamayno, ɓe yarayno. Ayi. Bon. Hono, hoɗɗo. Alhamdulillahi ala kulli halin. No Allah subhanahu wa ta'ala addiranma o ko ya jaɓiro non anda ko ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala woni ko hoddiranma. Ayi, qanitina ko sonnaɓe yankiniɓe. Ayi. Hafizatu reniɓe lil khaybi ka wirniɓe. Ayi, Allah subhanahu toujours kala mo insistude. Honnu ɗaɓɓugol sonnajo moƴƴo. Ayi, ayi, hafizatu lil khaybi reniɓe ka wirniɓe. No de ɗo sonnaɓe go, ko yeeso modi maɓɓe tun ɓe hollata ɓe moƴƴi. Si modi maɓɓe hucci, wallahi ɓe anda. Mais ko ɗum waɗi, ko ɗum woni kulol Allah. Wona hulugol Allah hakkunde jama on. Holla jama on hino hula Allah. Mais si heddike kañum tun, bon, yedda Allah. Na ɗum woni kulol Allah. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum waɗi si ñande janngo Allah subhanahu wa ta'ala o wi, no, to, wala yanzuru ilayhi, mana Allah subhanahu wa ta'ala o ndaroytaɓe gite yurmende, wala zakki ngala o laɓɓinoytaɓe. Woodi ñande darngal si daroyama, woɓɓe go aray daro yuuka yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yaafo men, yurme men, ɓe yuuka yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndarataɓe. O wi o ndarataɓe ko wiyete gite yurmende kon. Si ɓe yuuki ha, ko malaika yurmende arata, faabora ɓe lette, ɓuri lette ɗe ɓe wonno. Fi honnu ɗum, par ce que kamɓe ko gite e meɓe hulano, ɓe hersatano Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Ha. A huli moodi ma yeddugol, waɗugol ko boni yeeso makko. A huli koto ma waɗugol ko boni yeeso makko. A huli jayde ma, a huli yaay ma, a huli esira ma waɗugol boni ko yeeso maɓɓe. Ha. Weddoyɗa tun, an tun, ɓayde pelete ɗa andi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakfa ala shay'in fil ardi wala fis samai. Wala habbatin fi zulmatil ardi. Allah subhanahu wa ta'ala inni gabbun, har ko gabbun maaro ɓurkun e fandude, har ka leydi jeɗɗaɓiri ko ton kun wonoy. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi mo andi fi makko. Ha. Kadi ka suuɗi aɗa ngara yedda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah renama. Allah no renuma. Ha, joni noon ɓay noon a huli ɓen, a suusi Allah subhanahu wa ta'ala. Mais an e Allah on waɗoy jaharlo ñande janngo, ñande darngal, lette ɗen sutike ma. Kono wiyata ɗon Allah, Allah, Allah. Mais kullal Allah ngol ko aduna ɗo, ko ɗum woni allazina yu'minuna bil khaybi. Allah subhanahu wa ta'ala ni ko ɓen hulɓe lan ka wirni ton. Hulnoɓe lan ka wirni ɓen. Ay. Ko ɓen woni gonde men. Allazina yu'minuna bil khaybi. Hulɓe Allah ka wirni ɓen, ko ɓen woni ko gonni e ɓende. Ay. Ta hulu Allah, joni noon, kono waɗi sa huli yimɓe nga suusi Allah subhanahu wa taala, sa hewto e dergal, ko noon ɗaɓɓanta faabo e Allah subhanahu wa taala. Ko aduna ɗo ɗaɓɓuno ya hulu mo, hewtoya toon ɗaɓɓa faabo e makko. Ɗum waɗi so Allah subhanahu wa taala, ɓen few accoɓe ha darngal, inna Allah subhanahu wa taala yaafo men. Allah subhanahu wa taala en deñƴande ko ɓen o ɓuri monanade, mana ko ɓuri yiɗude ko aduna ɗo kon, ko ɗum o ɓuri añude ñande darngal. Ya ibadi alladhina fi ala zunubin istaghfiru inna Allah yaghfiru zunuba zaniban. Allah subhanahu wa taala, hey kono yo jiyaɓe an, waɗi ɓe bakkatuji. Ha taƴi moƴƴere Allah ndin. Hey, tuube mi yaafo on. Tuube. So on tuubi tun mi yaafoto on. Inna Allah yaghfiru zunuba jami'a. Allah subhanahu wa taala yaafoto kala bakkatu. Hey. Sina sirku e ƴagganɗo nene e baaba, e warɗo wonki e hoore teware. Ko ɗiɗo tun Allah subhanahu wa taala ne yaafatako. Hey, tuube mi yaafo on. Ñande be ñande, ñande fini to Allah subhanahu wa taala udditi dambugal tuububuye. Mais neɗɗo on o salo. Ƴiƴan keccan doya, hewtana lantaw. Ha noon hewtoye darngal, darɗa en Allah subhanahu wa taala wi yo accan, o yi ɓen ɗon o ndaaro taɓe guite yurmede. Ayi. Ay, allazina, ay, hafizuna lil khaybi, ɓen sonnaɓe reniɓe ka wirni, ay, bima hafizallah, konko Allah renini ɓe, honɗum Allah renini ɓe? Konko sabu ko modi maɓɓe yahiri kama e maɓɓe ɓen inni no faalaɓe, teŋi, addi ɓe kama e mum ɓen teŋi ɓe, sabu ko adduroyɓe kon, ko ɗum tigi Allah subhanahu wa taala reni ɓe ɗum ko wirni kon, Allah subhanahu wa taala ni ko ɓen woni ko ɗaɓɓoton. Ɓen ɗaɓɓoton. Mais sonnajo, gorko o fiti fitinno ha o ɗaɓɓa jawdi. O yaha. O yaha ha, o acca rewɓe ɓen e ɗuɗude hirnange e furnange, o acca rewɓe ɓen e ɗuɗude, o yaha ha o tawa hakkille ma ko on nangi fiyde ko, onamo faalama sunna e farilla, o teŋe, o adda kama e makko ɓen. Mais acca on yahana gorko go. Hay dewgal ala ɗon. Hara a cippini valeur modi ma. Ko ɗum woni cippingol garadi modi ma on ha e leydi. Ayi. Hara a cippini garadi modi ma on. Ayi. Par ce que ɓen worɓe ɗen fof ara bon, kala yude ma, bon, c'est considère pas. Ayi, hara waɗnal modi ma ko wiyete valeur kon. Ayi, hara waɗnal modi ma ko wiyete valeur. Ko inni, mana, bima hafizallah, konko Allah lanɗo renini ɓe, hara ɓe reni e muɗum. Ayi. Allah subhanahu wa taala wi, "Wallati takhafuna nusuzahunna." Woni, ɓay non en hewti hande jamanu go, pellet, no wirɗen non. No yurmi. Jeunesse men on hande. Bon. Sukaɓe ɓen hino wakkili jangol Qur'ana seeɗa, seeɗa. Mais sonna e men ɓen, sina ɓe Allah subhanahu wa taala faami ɓen, sukaɓe ɓen, jiwɓe ɓen. Mais ɓe memata ko wiyete Qur'ana pes, haaji maɓɓe ala. Qur'ana maɓɓe on kaka Facebook e ka TikTok, ko ɗum woni Qur'ana maɓɓe on. Ayi. Wiyeɓe tagol yaltino hollito. Allah subhanahu wa taala no wi non, "Wala tabarrajna tabarruzal jahiliyatil ula." Wota on feññin tere mon ɗen, wona no majjunoɓe aran ɓe feññirta tere muɗen ɗen. Ayi. Bon, hande 100%, à 100%, à 100%, suka e men jiwɓe ɓen hande, si a darni ɓe ɗo a wi yoɓe jangane juju amma, yoɓe jangane juju amma. Aggana la juju tabara, aggana la juju yasin. Ha, minata ala dey nder 100, kono sa heɓoy nder 100%, sa heɓoy to ko 10%. Ayi. Par ce que fof hande, kaka Facebook e ka TikTok, ko ɗum woni hollitagol, ko ɗum ɗon sikkata kañum, ko ɗum ɗon woni valeur mum o. Ayi. Bon. Voilà. Ko ɗum woni probléme on. Ayi. Ba, ko ma janngen, annden ka ɗo diina. No Nelaaɗo maakiri noon, neyre ɓiɓɓe mon ɓen, anndingol ɓe Allah, anndina ɓe Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Solution on fof ko ɗum. Par ce que, so a Nelaaɗo maaki, mi suɓani kan joom diina kan, mais goɗɗo, si tawi woni ko Allah hulata, hara o metta faamondirde, mais si o gitiyen ɓen o hulata, on ɗon o wela faamondirde. Ngar, par ce que ko faamondirton ko a huccamo. Ay, ko a wirnodiron. Ko ɗum subhanahu, alladhina yu'minuna bil khaybi. Ay, bima hafizallahu lil khaybi, ɓen reeniɓe e ko Allah lan ɗon aynini ɓe kon ka wirni ɗon. Ay, ka wirni ɗon. O ni noon, ɓen ɓe huluɗon oñagol, ɓen ɓe sonna e ɓe anda ɗon no huluɗon oñagol. Ɓayde pellet, no Malaaɗo makkiri noon, sonnaajo ko e keeci woni ko taga, ko e ƴiyal turingal woni ko sonnaajo taga ko waɗi. Sonnaajo on ka keeci gorko on woni ko taga. Sonnaajo, fewgol maɓɓe no metti fii ha. Kulol maɓɓe Allah wela fii. Ndaare no wirten ɗo ni, ndaare. Ƴettindirɓe ƴette bonɗe ɗen fop, si yehi haa satti, haa satti, ko gorko on nan, gorko on niisoyta. Inna niisi faalaama yaltude e muɗum. Sonnaajo on hay so woni ɗo haa o woni mo duuɓi 100, a nanata mo inna mi niisi ko ƴettindirɗen ƴettere bonde kon, accu yalten e ɗum ɗo, o waɗata. Ay. Gorko on non hino yaha haa hula. Ay. Ko ɗum waɗi so Nelaaɗo maaki, sonnaajo ko toujours ko ya ɓeltu, ko ya fewnu, ko ya waajo. Ay. Na piggal fewnata. Ko ya waajo on tigi, a accu ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo moƴƴa, mo waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, waajoɗa on tigi. E bawgal Allah, Allah subhanahu wa taala no waawi waɗde kulol Allah e makko, o hula. Ay. O inni ɓen ɓe hulan ɗon oñagol. Ay. Maana, nusuzahunna, o inni fa'izuhunna, waajeɓe. Waajo on tigi, yettoɗa mo waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo, ɗum ɗo moƴƴa, mo waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo. Ay. Amma si a waajike on tigi, si a waajike ɓeyngu ma o jaɓaali. Allah subhanahu wa taala inni, "Wahzuruhunna fil madaji." Haray taƴeɓe ka mbalndi. Ay. Ɗon kadi no hewtana sonnaajo nokku gogoy. Woɓɓe go'o. Karam ka men ma ka no men ñande goo. Ay men firi amen hewti o aya ɗo, ɓe ni o aya ɗo non hino meti gollidirgol hannde. No woodi ɗo sonnaaɓe goo hannde, so a wiya taƴeɓe ko ka mbalndi, on neeɓay ɗon. Si tawni kamɓe arata jeejite, on neeɓay ɗon. Fii honɗum non? Parce que ɓay hiɓe mari ka ɓe heɓoya. He, accu ɗon, woyi mo taƴi lan ka mbalndi, accu men ɗon, si tawni ko min tuubitanta mo. Wallahi, sonnaajo on, si tawi mo anndi pellet moodi makko taƴe ko mbalndi, mo anndi o mala ko heɓiroya hay nokku ɗum ɗon sina e junngo moodi makko. Ko ñande wootere. Deuxième jour o, ngo rewa e rewte ɗen fof. Kala ko wonno waɗde erreur fii, te kanko ɓe ko faamodira, ɓe faamondiray. Kono ɓay mo anndi si moodi makko taƴi ko mo heɓiroya e nokku goo, ɓe neeɓay ɗon goy. Ay. Mais si ko sonnaajo huloowo Allah non, hara ko huloowo Allah, pellet mo anndi, Allah subhanahu wa taala waɗi mo interdit ɗum ɗon. Mais si moodi makko taƴi ko mbalndi, o annda, ene ko waɗi moodi an ɗo ko hewtani ɓe nokku goo, yo mi accu nani, o rewa e rewte ɗen fof haa faamodiro. Ay. Allah subhanahu wa taala ni waajeɓe, si ɓe jaɓaali, hay taƴeɓe ka mbalndi. Aha. Si a taƴike mo non ka mbalndi, on faamodiraali. O wi wadribuhunna, haray piyeɓe. Piggal ngal non hara wona piggal na piggal sariya. Ko wiyete lowru sariya kon. Wona bantagol, wona dampugol, wona piyugol mo barmina. Piggal sere. Si wiyama piggal sere, en fof meɗen hiɗen anndi. Ayi. Si a piyimo, mana a waajike mo o jaɓaali, a taƴi ko mbalndi o jaɓaali, a piyimo o jaɓaali, haray ɗon hannde kadi a ndaaray solution. Ayi. Wo sa okkori, on faamodiraade, a holtini on faamodiraali, a piyi on faamodiraali, haray ɗon hannde kadi a ndaaranay hoore ma laawol. Ayi. Ni, jooni noon, si a waajike mo, mana sonnaajo on hari ko waɗoowo ko boni, ko ɓeyngu ma, o fijay, aduna no e haaji makko. A waajike mo haa on faamodiri ko o acci, Allah waɗi kulol e ɓernde makko, o acci, o niisi, o terti ko boni kon fes. Bon. Ma taƴi ko mbalndi, o anndi, enen si mi waɗi ɗum ɗo ɓeyngu an, moodi an, o taɓitolan e mbalndi, min faamondirta, o acciri sabu ɗum. Ma a piyimo, o anndi e jaka so waɗi ko boni kon o piyete, o acciri sabu ɗum. Ha? Hannde kadi o tuubi, o acci ko boni kon. Allah subhanahu wa taala inni, haray, "Fa in ata'nakum," si ɓe ɗoftike on, "fala tabghu alayhinna sabila," haray wota on ɗaɓɓu laawol e hoore maɓɓe hannde kadi. Haray terti ɓe tan, yenitirɓe ɗum ɗon. Ayi. No wi'uɗen non sonnaajo, peewal mum no metti fii, tabita. Ayi. Toujours kala ko yo wurte, fewne. Ayi. Amma noon sonnaajo on, si tawi woni o waɗi erreur, o waɗino erreur, Allah waɗi an e makko, on yewti, on faamodiri, o regili, o wonti ɓeyngu ma. Janngo, janngo ta goɗɗo yanoy tun kadi nanngitiraama ɗum ɗon. Parce que no woodi e men enen duhiiɓe ɓen waɗay ɗum. 100 000 dimanche, kamɓe, si ɓeyngu maɓɓe waɗi ɓe ɗo gootum, duuɓi 100, lebbi 100, ñande yanoy ɓe yennitira e makko ɗum ɗon. La, ala. Hay kanko Allah subhanahu wa ta'ala o inni, neɗɗo on ko bonni o, ko bonni so tuubi, Allah subhanahu wa ta'ala nanngitirtaama tuububuye on ɗum ɗo, nanngitirtaama ɗum ɗon hannde kadi. Mais sonna ma si o bonni ma, ko bonni ma, ko bonna, si Allah waɗi on arrange ɗum ɗon feƴƴi. Si goɗɗum ngu yani hakkunde moɗon, wowle ko yani hakkunde moɗon, kon reggilon ɗum ɗon kadi, mais ko feƴƴi kon wota nanngitirmo ɗum ɗon hannde kadi. Fala tabghu alayhinna sabila. Ayi. Inna Allaha, no kanko Allah, kana, o laatike aliyan, ko towuɗo, ko annduɗo kala huunde, ƴellitiiɗo kala huunde, kabiran, ko o mawnuɗo kadi, fiyaake. Allah subhanahu wa ta'ala ɗum woni yaafotooɗo. An non, Allah subhanahu wa ta'ala inni yaafondire, mi yaafo on. Ko ɗum waɗi c'est très important yaafondirgol meɗen ka aduna ga. Torondiren yaafuye e ngurdam meɗen. A yahi ɗo haa goɗɗo ina waalo ɗo jooni fure. En a, haray tigi tigi menen si mo wanno men ko boni, haray men yaafanike mo. Walla to hara menen kadi mo yaafi men. A, no moƴƴi goy. No moƴƴi ha. Kono yaafondiren e ngurdam meɗen ɗan. Eyi, ko ɗum woni karamakoɓe woni ko janni en. Moƴƴuɓe feƴƴiɓe ko ɗum woni ko janni en. Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ɗo woni ko janni en. Ko ɗum ɓeyni neɗɗo, hay so on ƴawidi e oto gooto, so cippuko ine accindiranen hakke, yaafondiren ka ngurdam meɗen. Ko ɗum noon ɓuri wondude e important. Ko waɗi si en yaafondiri, darngal sattanoyta en. Ayi. Sattende darngal ngol fof koko waɗindirɗen kon, bantir banu Adama e banu Adama. Ko ɗum ɗon woni probléme ji men nin ka aduna, sattinoyi darngal ngal. Eyi. Lutti hakkunde men e Allah subhanahu wa ta'ala, neɗɗo on ko an sattinanta hoore ma. Sattinangol hoore ma hakkunde ma e Allah subhanahu wa ta'ala ko honɗum? Ko sa wuuri ka aduna ɗo, a salike tuububuye rutto e Allah subhanahu wa ta'ala. A salike gollude ɗe golle Allah, ɗe Allah subhanahu wa ta'ala yaaforo ma. Mais ko an sattinani hoore ma laakara ma on. No wirɗe noon, ɓay na laakara, na sa hewtoya laakara to wiya an e Allah subhanahu wa ta'ala faamondiron. Ɗo. Ko ɗo noddata Allah o nootoma, ko ɗo tuubata Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ma. Ay. Laakara hewtoyta toon nodda Allah, Allah nootoma toon, a toroytaka mo toon yaafuye. Toon ko contrainte ko maliki yawmiddin. Fama jaza'u sayya illa sayya. Fama jaza'ul hasana illa al hasana. Ko ɗum. Laakara ko contrainte woni. Ayi. Ɗum noon, yaafondiren ka aduna ɗo e ngurdam meɗen ɗan, ko ɗum ɗon hino tawa ko hoyfinanete en ko wiyete darngal kon. Ayi. Jooni noon, ɓay no annda resindirɓe wo, ƴettere, a, hino satti, hino muusi. Ayi. Ko waɗi, an gorko on, a finay dawa, korto kortanoɗa, ƴawa jippoɗa, 7 heures bimbi, wonko wankannoɗa e tali, otoje woope, no wonno hakkira noon, a faami, piiji buy, a fii honnum, fii ya heɓu ko addana ɓeyngu ma ka suudu. Fii ya heɓu ko holtina ɓeyngu ma, fii ya heɓu ko o ñaama, fii ya heɓu ko yoɓana mo njoddu suudu, hara himo waali ka suudu, himo fowti ɗon. Yalta gordo gadanaɗa ñalal ngal fof ndiyan e naange. Hay fii ya heɓu ko ɓeynguure ma nden ñaama. Adda ɗum ka suudu hara sonnaajo, hara mo yawan ma kadi. Hara mo yawan ma. A, kono ko an tun watta compréhension, a faami? Ay, an gorko o muññoɗa. Ay, na haqqil. Ay. Hara hino satti, no satti hara mo yawan ma ɗon. Ay. Bon, no waɗi e sonnaaɓe goo kadi. Bon, tawa hara ɓe muññanimo de maɓɓe ɗi 9 e 10. Ay. Si satti hiɓe muññanimo de maɓɓe ɗi 9 e 10, ñande hoyoy wo ñande hoyoy, modi maɓɓe kon newende nde heɓi nde ɗo, modi maɓɓe no wakkili ƴettugol ɗum ɗon waɗonoya woɓɓe goo. Yejjita on joɗɗiɗo ka suudu no muññaniɓe ɗi 9 e 10. On andi ɗum ɗon fof haray welnata, ɓuttinta nder suudu ndu. Ay, ɓuttinta nder suudu ndu. Si mo ɓeyngu ma muññanike ma fewndo ka satti, si ne woyi kadi andi mo hi newike. Ayi. Joni noon, ala kulli haalin, ɓay lurral waɗay. E sattende aray, Allah subhanahu wa ta'ala wi, si ɓe lurri, gorko e sonnaajo, si tawi woni ɓe lurri, ayi. Mana, wa in khiftum, si on huli sigagan baynahuma, lurral, discussion entre jombondiroɓe ɓen ɗiɗo, si ɗum ari, on subhanahu wa ta'ala ni fabu ngol jaɓita gorko on. Par ce que ko no sellinta sertigal, no wondirno noon ko gorko on yawno inno no faala tori, ko ma iwa e hunde ko gorko on mi jonniti, haray hannde kadi sonnaajo on hettike. Hannde kadi janngo janngo so wimo faala mo jamba mo. Amma si tawi ni gorko on o derke kattin pattin o wi o jonnitata, haray ko état on mari plein droit argol jaɓɓita sonnaajo on forcé hannde kadi jonnita. Ay. Ɗum noon woni haray tigi tigi on. Par ce que sonnaajo on na yawno ɗum o lolo. A wondata e mum a jonnitata. Ay, amma si tawi ni ɓe haɓi haray ko yon immin famille gorko on e famille sonnaajo on, ɓe ara ɓe yewta hakkundeji maɓɓe fii no moƴƴira. Si ɓe faala moƴƴingol, ɓe moƴƴina. Si ɓe faalaaka, haray ndaron no ɓe sertira e hoore no newori. Ay. Inna Allaha, no kanko Allah, kaana, o laatike, aliman, ko annduɗo kala huunde, khabiran, ko mawnuɗo. Ay. Ndaare Allah subhanahu wa ta'ala no insista fii dewgal. Hiɗon sukkude, sa yi Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam e maaki, kala wi'uɗo jombetaake, kala wi'uɗo jombata, o jeyaaka e an. Ɗen sukkude ko huunde sama kalaare non. Na huunde sama kalaare non. Nokku goo ɓe maaki, neɗɗo mo jombaaka, silbateerijo, ɓe ini naatugol makko alijanna woora, waɗa siir. Waɗa siir. Ɓe wi'i dewal jombuɗo hino ɓurdi dewal silbateerijo, manda ko baraji 27. Ay. Ɗon sikkude ko non. Bon. Ɓe inni neɗɗo mo jomba naatugol makko alijanna woora. Sabu hay baaba Adama nde Allah subhanahu wa ta'ala taguno mo wallini, ko nde o heɓuno ɓeyngu, Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Ya Adama, udkhul anta wa zawjaka fil janna." Ay. Hari ɗum fop, alijanna on hino ɗon, baaba Adama tagama himo ɗon, hari Allah subhanahu wa ta'ala wi ali Adama naatu ka alijanna. Ay. Ko nde o taganno mo sonnaajo, o heɓi ɓeyngu, Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Ya Adama, uskun anta wa zawjaka fil janna." Jooni non naata ka alijanna, par ce que a heɓi ɓeyngu jooni. Ay. Sa yi Allah subhanahu wa ta'ala ari mo insista fi dewgal. Bon, ko wona huunde sama kala. Dewgal ko dewal Allah subhanahu wa ta'ala. Wona si suumaye ari non ne andirɗen, en tant que a julɗo haqqan mo haqqille mum timmi, a julɗo haqqan, hooliɗo Allah subhanahu wa ta'ala, hooli pellet wuuri, maayay immintine, landite golle muɗum yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. E suumaye ari tawi ma hoore cellal ma a hooray. Hoolira ɗum sabu kullol Allah. Si waqutu hewti a juulay. Mais dewgal ngal kadi ko non wa kazalika, dewgal Allah a waɗe cani. An e dewgal ngal, sonnaajo hiɗa jomba, hiɗa mari moodi, acca ɗon moodi ma, diwa ɗon, yahana worɓe goo ka yaasi. Ko jalgotugol dewgal ngal non. Ayi. Bon, an gorko on kadi wa kazalika. Ɓay hino e men enen kadi worɓe en waɗay ɓe ɗum. Ko waɗanoyta weldi njaatigi e mumen ka yaasi to kon waɗanta ɓeyngu mum hay feccere feccere ɗum. Mais a jalkiti dewgal ma ngal. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala non no andi. Ko yini e ɓen suuɗata kono a wata suuɗade Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Ay. Ko ma on tigi wakkilo. Ay, ko ɗiɗo ɗiɗi wawi feƴƴini ko wiyete, ko feƴƴini hoɗo, ko wakkilagol e muñ. Ay. Mana, Allah subhanahu wa ta'ala ini, "Wa abudullaha", rewe Allah, "wala tusriku bihi shay'a." Wota on sirkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaɓɓire Allah dewal. Ay. "Wa bil walidayni", nene e baaba, "ihsan", moƴƴoɗon e maɓɓe. Ay. Oh. Nene e baaba ko moƴƴeteɗen e muɗum. Ko ala. Ay. "Wa bizil qurba", e joomiraaɓe e ɓattondiral famille. Neɗɗo, famille ma on, nga rewruɗa o, nga rewruɗa famille ma, enen pullo fof tawi ɗen wo mo ma on, sa bugoto mo, bugoro mo yeeso. Non hannde no woodi e meɗen ɓe anndanɗa hoore maɗa, hay si tawi woni hay si ɓe heɓi moyen sahara e mari moyen wallugol, tambitagol. Ƴettata, ɓe ƴettama hannde ko mo ma bonan ma. Ay. Haajaka e famille mum. Moƴƴa, Allah subhanahu wa ta'ala tokke enɗan. Allah subhanahu wa ta'ala inni kala faalaɗo juutinanede ngurdam. Ay. E yeññanede arkise. Yo o jokko e famille makko on, yo o jokku ko wiyete enɗan kon. Yo o tokku enɗan. Mawɓe men Fuuta kamɓe ɓe no taga, enan, ɓe maaka, ɓe na tokke enɗan. Ay. A yiyay ɗo hannde woɓɓe goo hara ko ɓe famille, hara ɓe quartier gooto, wona ɗo duuɓi duuɓi hara ɓe yiidaali. Ma si ɓe yiidi haa ko par suumaye e suumaye, hitaande hitaande. Hara ɓe quartier gooto, hara ko ɓe famille. Ko e maama soro gooto. Immagol an teppere an yaaka suudu makko hiwroo mo, hara lan tewntani ɗum, kan kadi wa kazalika. Ay, la. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala, wa zil qurba, joomiraaɓe tan famille ɗen. Wal miskina, miskina ɓen kadi moƴƴe e maɓɓe. Ay, moƴƴe e maɓɓe. Ay. Bon, sa yi ɗo miskino hum, no immo ɗo, yaha jooɗo ɗo e dambugal goɗɗo. Ila futuro kecco, haa weeta. Sabu 50 000, 60, 70 000, kanko kadi wona yiɗi makko. Wona yiɗi makko. Sa yi miskino immo ɗo, yaha, darano ɗo bâtiment wil, lan ƴetta marton wil, fusa ɗo bâtiment wil. Kan kadi wona yiɗi makko. Ma no asa ɗo gaygi ngi kiloji mètre. Kanko kadi wona yiɗi makko, ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi mo ɗon. Ay. Mais hara on yoɓo mo, on patron hino wakkili ƴettugol ɗon mbuuɗi, mana yoɓata mo yeri ko o mérite kon. Ay. Hino wakkili ƴettugol mbuuɗi goo foso foso e nokku goo, mais wakkilaaki yoɓugol wonɗo yanganaade miskino hum won kun ka galle mum hino kurkano ɗum, hino yanganire ɓe kadi yoɓugol mo salaire moƴƴo. Fii honɗum? Fii wota o gay haajo luttu kurkanagol mo ɗon tun haa ñande. Ay. Kanko kadi wona yiɗi makko si Allah subhanahu wa ta'ala waɗi mo ɗon. Ay. Voilà. An kadi ndi jawdi ndi Allah subhanahu wa ta'ala okkuma e ananta o landitoroyta ma ndi. Ay. Haray waɗu no Fir'auna wirno Qaruna non. Ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Allah subhanahu wa ta'ala an kadi jurmama, okkorima newende moƴƴike e ma, an kadi moƴƴo e tagore nden. Anta ndi jawdi ma ndi luttata. Ay. Ko goo tun ñande goo a yahi a acci ndi walla ndi yahi ndi accima. Kono moƴƴo e Allah subhanahu wa ta'ala, moƴƴo e miskinaɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓe. Wal zari zil qurba, ay, e kawtal ma ngal, kawtal ngal kadi ko moƴƴite ɗum e muɗum. Nelaɗo maaki, ko hombo woni hisuɗo ñande darngal? Hino yiɗi yarli ɗum. Ay, hino yiɗi ɗum, hino yarli ɗum. Ay. Wallahi no woodi nden fof hiɓe nafi kawtal ngal fop. Jama o hato. Andi patron jo goto Sénégal ɗo, mi wawata walde ɗo inde muɗum. Nde Allah subhanahu wa ta'ala ƴettotonomo, Sénégal fop wullunomo. Sénégal fop wullunomo. Ha, kono kay ko ɗum woni andugol njari hoore mum. Subhanahu wa ta'ala moƴƴike ma, moƴƴi tagore nden. Ay. Ko waɗi luttata? Wal jari bil jambi, ay, was sahibi bil jambi. Mana kawtal ngal ko moƴƴete ɗum e muɗum. Wa buni sabili, ay, torotoɓe ɓen ka lawol yimɓe laawi, torotoɓe waɗoɓe fi sabilillahi. Mais, si a yehi ha goɗɗo darike, tawi ko yo fontu jungo ene okkore lan. Mbo 10, mbo 5. Kan kadi na yiɗi makko. Ay. Ko yiɗi makko ɗum no gasa kan kadi o heɓayno ko anndaɗa hoore makko o débrouilla. Ñallal hay siko 10 000 a wara o heɓay. Ɗo mbo 10 e mbo 5. Kan kadi o yiɗi mo kare moƴƴe e makko. Wa ma malakat ma to ɗon golle. Ɗo ɓe goo patron ɓe goo, so on gollediɗo duuɓi wuuruwure. Salaire on ko, si tawno hara ko 50 000 ɓe yoɓayno ma, so on golliɗo duuɓi wuluure. Si on gollay ɗo, si ɗo hara, ha ɓe waɗo honnunde, ɓe innata modi ɓay mi gollidi ha ɗi duuɓi ɗo hannde mi ɓeydanmo. Mais, an nasara ɓe, ɓe wiya ɓe wona julɓe. Ɓeyden ko ɓe julɓe ɓe rewata Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe gonɗina Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, an nasara walla al yahudu. Go'o go'o si ɓe ƴettima golle, ɓe yoɓete salaire timmuɗo. Ko anndanɗa hoore ma fajante haaju. Woɓɓe e maɓɓe, si a nawni ɓe ñawdete hara naka salaire ma ɓe tiiri. So heɓi probléme ka famille ma, ɓe régulante, ɓe tirata ɗum ka salaire ma. Ayi. Si yehi ha hewti nokku ɓe embauchete. Ayi. Mais, aya ɗo men inni ɓe hara ko julɓe. Si on gollidiro duuɓi 100, lebbi 100, ɓe innata ɓay joni a woni ɗo, o golli kan ɗo duuɓi 10. Min o men wondi duuɓi 20, jomi ɓeydan mo salaire. La. Si a nawni, si ɓe ñawndima, ɓe tira ka salaire ma. Kala o probléme ko heɓoɗa, inoɗa patron, wadara mi heɓi o probléme ɗo, ka salaire ma ɓe tiroyta. Ayi. Bon, na ɗum woni yurmande. Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Wa ma malakat aymanukum." Kan gollande mo, ko sago makko ɗum, an kadi ko an woneno e place makko. Hara ko sago makko ɗum, kanko kadi ko an woneno gollo. Subhanahu wa ta'ala hoddiriri. Allah subhanahu yurmede. Wallata. Marɗo wo ko on wallata. En tori Allah subhanahu wa ta'ala mara ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan ɓe, ɓe mara ɓen kadi Allah subhanahu wa ta'ala okkora. Allah no kanko Allah la yuhibbu, o yiɗa, man kana, kala on laatiɗo muhtalan, ay, ko mantiɗo, ay, fakhuran, bungowo, townitiɗo. Allah subhanahu wa ta'ala no tiɗo mantiɗo, Allah subhanahu wa ta'ala inno yiɗa on. Ay. Mana no satti ha no satti. Ko fi honnun hayta ɓe yoɓa on tigi salaire moƴƴo. Ko fi wata on tigi kañum kadi ko wata yaw ha gaynana haaji mum inna hande joni ɓay mi tigi tigi hande mi heɓa ɗum kay. Ko mais ko ɗum ɗo no ɓuri moƴƴude. Ko honnum woni victoire? Neɗɗo si o golli, ko yo gollu e jungo ma ha kankadi o gaynana ya hoore makko. Ay. Ko ɗum woni wallindiral. Ko ɗum kadi woni ittugol pauvreté. Ko ɗum woni haɓugol ko wiyete miskinoyagal basal. Ko woni raɗagol basal. Ay. Walla on tigi ha, mana, son gollidi e duuɓi hande kadi hata wawa yaade hande kadi o gollana hoore makko. Kan kadi janngo, joni, joni so heɓi, so heɓi joni mo eno golle, joni, joni kan kadi o watti heɓude golloɓe, o ƴetta golloɓe kan kadi. Andi ko wiyete pauvreté kon ɗuytoto joni. Mais si goɗɗo walli, si goɗɗo golli duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 30, tawata o wawata infirmité fof ko annduɗa hoore makko kan kadi janngo, janngo goɗɗo wawa wonde gollowo makko. Mais ko honno miskinoyagal wata ɗuytorde hakkundeji meɗen? Wata wonude. Wata wonude. Ayi. Ɗum ɗon fof wawi wonde wo, si tawi woni on tigi woni heɓude salaire moƴƴo. Sina ɗum wawa wonde. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Allazi yabkhuluna." Ayi. Ɓe no añana, mana, ɓen ɓe no wuddira. Ayi. No añana, wa ya'muruna, ko wiyete nguddan kon. Wa yaktumuna, hiɓe suuɗa ma atahumullahu, kon ko Allah subhanahu wa ta'ala okki ɓe min fadli, immorde e ɓural makko ngal. No woddira woɓɓe goo. Hiɓe añani haa ɓe haaɗaali kadi ko ɓe añani kon. Si ɓe yii goɗɗo goo ɗa hino faala waɗande goɗɗo goo ko moƴƴi, ɓe ni, "Wota waɗu ɗum." Ayi. Wota wallu ɗum, wota waɗu ɗum e ɗum. Ayi. Mais, an on ɗa waawi a wallata. Mais so goɗɗo goo immi ko to hino faala waɗude, wota sakko on tigi, no ko ɗum kadi ɓuri hulɓinaade. Wallata, si yii goɗɗo goo kadi no immo fi waɗugol moƴƴere, haɗa mo kadi inna wota o wallu. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala inna min fadde mo reɓora makko ngal, "Wa a'tadna," min marani lil kafirina hefera ɓen, ayi, azaba lette muhinan hoynoje jasinayɗe. Allah subhanahu wa ta'ala ko wona hefera ɓen o wi ɗo. Ɗen sikkude wiide hefera ɓen ko ɓe wiɓe to tun gonɗina Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe juulata, ɓe juulata, ɓe jangata. Mais kala mo andanɗa hoore maɗa, mana hulata hakke ɗimmo muɗum. A gollina ɗimmo, kono nelaɗo maaki, ɓeyni si a gollini miskin, si a gollini goɗɗo, haa na ka lakkere makko nden ƴaara, gayna ƴaarde hara yoɓaari mo. Salaire ɓe njelo andan araba ko julɓe haqqan hande golliri, ara ko julɓe golliri ɓe salaire ji mum ɗin hettotako. Ma hay si hettike a, hara na ko nafata jom muɗum. E wirɗen non. Mais, mana, o ƴettira e golle ɗen fi o mara feere. Ay, par ce que ko fi o mara feere. Ay. O satti. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala o wiyo nun, "Wallazina ɓen yunfiquna," ɓen o dépensa amwalahum jawle maɓɓe ɗen, ri'a annas, hara ko fi yo yimɓe ɓen yi'u. Ay. Ko fi yo yimɓe ɓen yi'u ɓe woni ko ɓe dépensiri jawle maɓɓe ɗen. Hande non buy hino yani ɗo. Buy hino yani ɗo. Hande ko honto wonɗen wiide ka fi sabilillahi woni a waɗede ton. Nawnuɓe no waali ka labtana yoɓe wallite. Tampuɓe Hannde ka fii sabilillah wona waɗete fof, konto wona kay naɓede ka réseaux sociaux. Honto? Min walliri ɓee ɗo, hari ɓee ɗo no mafirde, min walliri fof, ko fof ko yo yi'u. Allah subhanahu wa ta'ala fani imma hiya sadaqati. Ka we ɗin sadakaaji feññinaaɗi. Fa ja'alnahu haba'an mansura. Allah subhanahu wa ta'ala ni ko ɓen adote ñande janngo no golluno golleeji. Ɓe adda golleeji ɗin hara ɗi, sa yii ɗi hiɗi mawni, ɗi waɗa pelle pelle. Yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, o inni fa ja'alnahu haba'an mansura. Min waɗa ɗum nduggu saakaango. Par ce que ɓe waɗiri ko feewi ɓen yi'u. Ayi. Si tawi woni ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗiranda, ta ɗaɓɓu yo goɗɗo yi'u. Innama nut'imukum li wajhillahi. La nuridu minkum jaza'an wala sukura. Nde ɓe ya tampirno heege ha ɓe tampiri heege ha ɓe letti. Marɓe moyen ɓen ari okkori ɓe ko ɓe ñaama ha ɓe haara, holtini ɓe. Ɓe fuɗɗi nde, ɓe fuɗɗi fontude juuɗe, "Allah okkoro ngo faalo, Allah dando ko ɓe ni." No. Ɓe ni yetti Allah subhanahu wa ta'ala, menen wota on jarnu men. Men ɗaɓɓa jarnede sina ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mais si tawni ko Allah subhanahu wa ta'ala wonda waɗirde ko fi Allah, ko non naɓi ɗum ka réseaux sociaux. Wiyade noon feyu. Allah subhanahu wa ta'ala, allazina ɓen yunfiquna dépense ɓe. Amwalahum jale maɓɓe ɗe ri'a annasi har ko fi ɓen yiw. La yu'minuna billahi ɓe gondina Allah subhanahu wa ta'ala. Wala bil yawmil akhir ɓe gondina maaya immito. Par ce que ko fiyo ñeyi ɓen yiw ko ɗum ɓe waɗiri. Allah subhanahu wa ta'ala ene o ƴettata ɗum, o faalaka ɗin sadaka hajji waɗeede ñande janngo haba'an mansura. Ay. Sena fi Allah waɗira. Ay. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wala yakhfa shay'un fil ardi wala fis samai." No waɗi ɗo buy, mbaɗa ɓe ɗo sadakaji ɓe nata inde inde feññine. Ay. Bon. Meɗen andi siga ɓen wona kamen, lagina hino waɗa. Sénégal kamen wonɗo kadi meɗen andi ɗum kadi hino waɗa. Minen meɗen heɗo ɗo information ji fi ɓe na goɗɗo waɗi ɗum ɗo, mi o yiɗa inde makko wawle. Par ce que fi honnum, ɓay mo andi ka, ɓay ko fi honnum, ko ɓay ko fi ko Allah o waɗani. Ay. Ɓay ko fi tun ko Allah waɗani, o wiɗa inde makko nden ande ko kanko waɗi fes. Ya, ay non, enen hiɗen faala yo tagore nden fo andu ko Allah waɗi, en buggata ka réseaux sociaux. Fo anda ko enen waɗi ɗum ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala ni, ɓen ɓe holluɗen ɗo ñande janngo si baraji no woodi, laakara, ko ɓen ɗon jonnoyta en. I tawi ñande janngo no woodi yoɓoyowo harana Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɓen ɗon yoɓoyta. Ay. Ko ɗum o inni ɓe gondina Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe gondina ko wiyete darngal kon fes. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina." Amma non on jogitiɗo seytane giɗo. Allah subhanahu wa ta'ala inni haray a boni giɗo. Haray giɗo ma on boni. Ay. "Wa ma za alayhim," ko honɗum fawinoɓe? "Law amanu billahi," sindara ɓe gonɗinino Allah, "wal yawmil akhir," ɓe gonɗini ñalande darngal. Si ɓe gonɗini Allah, ɓe gonɗini ñalande darngal, sadakaji maɓɓe ɗin naafi yo aduna on fo andu ko Allah tun andata ɗum, goɗɗo goo andata ɗum. Ay. "Wa anfaqu," e konko ɓe dépense, "mimma razaqahumullah," e hunde koko Allah subhanahu wa ta'ala arsiki ɓe. Ay. "Inna Allah," no kanko Allah, "kana," landi, o laatike, "bihi," e moɗon, "aliman," ko on anduɗo. Ndaare hay janngol Allah Qur'ana, Allah subhanahu wa ta'ala inni gandal sownitangal ngal, ko ya sowndito. Sowndito e jannga ko ngal gandal ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri yiɗude. Ayi. Maana accugol haa weddo jemma kañum tun immo jannga Qur'ana, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko suuɗi, ko andi kanko, ejo, ko ɗum ɗon, ko ɗum tigir non o wi'i, "Ibudullaha mukhlisina," laɓɓinangol Allah dewal ngal. Ay, ko ɗum ɗon, ko, ça fait problème on ko ɗon. Buy ittay sadaka. Buy janngal Qur'ana. Woɓɓe goo ara ɗo, ko yaltata ɗo ka télé jooni, jannga ko feewni. On no waawi janngude. On hino waawi jannga fira. Si ko ɗum faandiɗaa ka ɓernde ma, Allah subhanahu wa ta'ala hino anndi. Si ko wonɗaa e janngirde fira, ko fii ittugol majjere, ɓe anndaa ɓe waɗa noon, tawi faandunde ma ko no Nelaaɗo maakiri noon, "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina." Jannge waajo ɗon. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ko yamiri on, saakite ganndal ngal. Nelaaɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude e mofte an ɗe fof ko won jannguɗo haa gayni, anndini kadi. Ganndal ko saakital ngal, ko ɗum ɓura yiɗeede. Eyi. Si ko ɗum faandiɗaa, Allah subhanahu wa ta'ala eno anndi. Ko wonɗaa e janngirde ko fii yo man, on no janngi, on no waawi waajaade, Allah subhanahu wa ta'ala hino anndi. La yakhfa shay'un fil ardi wala fis sama. Innamal a'malu binniya wa innama likulli imrin ma nawa. Anniye on ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala kanko o ndaarata. Ayi. Bon. Ni noon. Ko ɗum waɗi ko laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala dewal ngal. Anniya no ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗata ko problème on ko ɗum woni. Ayi. Buy janngay ko fiye e mantu ɗum inna kaari hino janngi ko ɗum woni ko janngirde. Buy kadi itta e sadaka ko fiye aduna on fof hollu ko kaari waɗi ɗum ɗo. Ayi. Ɗan haray ɗum noon kanko Allah subhanahu wa ta'ala o ƴettata. O ƴettata fes. Ayi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna Allaha", no Allah, "la yuzlamu", o toñata, "misqala zarratin", ko fotata gabbon jar. Ha, yoni an ka aduna ɗo. Mais goɗɗo an hiɗa mari golle. Hiɗa mari golle ɗe haanaɗa gollaneede. Joni, ko a chef de maçon, walla ko a chef de entreprise. Mi yaha mi gollanoya to goɗɗo. Mi yaha mi golloya to e entreprise go, mi ara ka entreprise ma, min ya yoɓam. An a waɗay? Ko hombo men waɗata ɗum? Mi yaha mi golloya e chantier goɗɗo to, mi ara ka chantier ma, min an ya yoɓam. Na an mi gollani. En waɗay ɗum. Mais sa golliri sabu goɗɗo, fiyo goɗɗo yiw, Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓan, o yoɓete ɗum. O yoɓata ko o gollira sabu makko kun o yoɓata. Innamal a'malu binniya wa innama likulli imrin ma nawa. Ay. Ko gollira sabu makko kun ko ɗum o yoɓata. Kanko Allah, la yuzlamu, o toñata misqala zarratin, ko fotata gabbel zarra. Ku, si laatike hasanatan ko moƴƴi golluɗa, yudaifuha, o sowana ɗum cowalle ɗum min ladunhu ka makko, ajran aziman, joddi mawnundi. Ay, o okki ɗum joddi mawnundi. Sene golle moƴƴe golluɗa, sa golli gotum, o fawani ma ɗum 10. On 10 no wawi yaade ɗum 70, no wawi yaade ɗum ha 1000, o fawani ɗum cowalle, cowalle, o marane ɗum ha moƴƴa, o yoɓa ma joddi mawnundi. Namu Jama TV neɓata haray lewre mon on yoni. Ɗum wawi wadde 78 116 82 38. Dans 5 minutes, inchallah, wawi waɗandirde ka Jama TV. Si tawi woodi ko faala ɗon landade, landa ɗon, si tawi en faami fi muɗum, men andana, si men faama kadi haray maren ɗon ha yeeso, inchallah. No woniri noon, no yewtirten noon. Gandal ngal ɗuuɗa, faamu on ɗuuɗa, wa ma uridu illa al islah. Ayi. Kono nelaɗo makko to ɗum balle ko minni walaw biya yettinani lan hasi ko aya gooto. Ayi. Ko waɗi noon, piiji ɗin hino metti fii. Ayi. Gandal hay gooto wawa. Ayi. En essayay tun woni. Ɗum wawi wadde 78 116 82 38. Dans 5 minutes, inchallah, wawen waynodirde. Ayi. Ayi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi o toñata ko fotata ba gabbun jarra. Ay, si ko tawi woni koko moƴƴi, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓa, si ko boni kadi o yoɓa. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Fa kayfa, ko honno, iza ji'ina, ñande men addoy min kulli ummatin, mofte kala, bi sahidin, e seedeje majje on. Wa ji'ina bika, men addoyama an Muhammadu, ala haula'i, e ɓeɗo kadi sahidan, hara ka seritoytoɗo." Ha. Allah subhanahu wa ta'ala ila fuɗɗen yewtude, o yewtiɗen ɗo peeji boyi. Ila finuɗen manduɗen Qur'ana no jange, ila finuɗen manduɗen hino waajede, en yewtama peeji boyi. Est-ce que en nani, en jaɓi, en gollitiri? Ko nelaɓe ɓen nelira kon, ko nelaɓe ɓen cippini Alqur'ana e Sunna, est-ce que en nani ɗum, en jaɓi ɗum, en gollitiri? Jon noon Allah subhanahu wa ta'ala ni ñande darngal, ñande mofte kala adde, sabu ko annabajo kala e mofte mum addete. Ay, ɓen ɗon juge ɓe feƴƴa ɓeɗo kadi ara. Joni noon, neɗɗo on, go'o goo, Allah subhanahu wa ta'ala ne humfiti fima. Hay hunde kala ko golluɗa, Allah subhanahu wa ta'ala hino andi. Ñande darngal o darno en tun koye o landito en. Ko o landoto en kon ko andi fi muɗum. An kadi noon an neɗɗo on hiɗa humpiti fi hoore makko. Innal insana ala nafsihi basira. Mo kala e men hino humpiti hoore mum, mo andi kon woni golle muɗum ɗen. Ayi. Bon. Ko ɗum waɗi so ɓeni ñande janngo. Bon. Joni kadi noon neɗɗo on, Allah subhanahu wa ta'ala no humpiti fi hoore ma. Hay hunde suuɗaki mo. Allah subhanahu wa ta'ala no itti malaika ko ayne. Ñande fini wiyeto malaika ɗiɗo no jokkuma no windude golleji ma ɗen ha nange mutoya. Ɗum waɗe contrandi. Ñande noon neɗɗo on o waali o maayi o sura ha kaburu makko, ko ɗum wiyete talkuru makko, non talkuru golle ma ɗen. Ɗin ɗin kaydiiji, dossier ji ɗi malaika ɓe woni e winndire golle ma ɗen, ko ɗin kaydiiji Munkar e Nakiiri ardoyta ka bammel ka qabru ma. Si a surrama, si ɓe landike ma landal qabru ha ɓe gayni, ko ndun talkuru ɗon ɓe waɗoyta ka keeci ma. Ko ɗum ñande janngo si darngal immitoyte, ɓen ya fontu talkuru golle ma ɗen, janngana hoore ma. Ko ɗon ñande ɓeni neɗɗo on o janngoyay ha o ya golleji makko ɗin ha o faala yeddude. Nde ɗum ɗo wona min waɗi. Ko ɗum ɓe inni nde ñande, "Naktumu ala afwahin wa anfusin wa tasadu arjuluhum." Nde ñande kunduko kon fermé ha wawa tiinde. Ay. Koyɗe ɗen wowline, tere ɗen wowline. Ay. Bon. Joni noon ɗum ɗo fof hino ɗon. Ay. Gogo Allah subhanahu wa ta'ala no humpiti fi hoore ma. Ala ka yedda. Malaika ɓe no winduno golleji ma ɗen hino humpiti. Ala ka yedda hay fus. Ay. Tawde noon kanko Allah subhanahu wa ta'ala o darna ma kadi o ziza ma. Andi ala ka yedda, andi ñande darngal yeddirgal ala. Ay. Bon. Ko ɗum waɗi so inni, si ñande no men addoyi ma Muhammadu, en ɗo ɗon fite maɗa, mo kala seedintine golle muɗum, an kadi seeditoɗa e hoore maɓɓe. Ay. Yawma izin, nde ñande, ya waddu allazina, yeroto ɓen kafaru yeddunoɓe, wa sawu rasula, ɓe yeddi nelaɗo, law tusawwa bihimul arda, si ndara ɓe wontayno leydi. Allahu akbar. Ay. Ñande darngal neɗɗo on si addoyama présentama tawi mo tawi pelete ɗeɗo golle makko wona golle ɗaɓɓaɗe ɗen ni. O toro Allah, o ina, "E Allah, si ndara min kadi mi wontayno leydi." Ay, ma o ina sene ndara o wontayno mummunteji ɗin. Ay. Ɓay ɗon andi ñande darngal, mummunteji ɗin, mana siko wona kanji, siko wona nayi ɗin no ɗi jurondirayno noon. Ɗin ɗon kadi mo kala, kon kala joni tawi koma haqqe e muɗum, ɗi fof majji ɗi watte leydi. Ay. Mummunteji ɗin fof nde ñande ko leydi wattoyte ɗum anne. Banu Adama darne, landite golleji muɗum. Ay. Neɗɗo on ko o yeeyi mummunteji ɗin wattama leydi ɗon, kanko kadi o toro, "Ina woni hara min kadi en mi wattete no leydi. Hara na mi darne ɗo mi ñaawe." Ay. Haray ko garam kadi ñande. Ko ɗum waɗi ino ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala ko aduna ɗo woni ko ɗaɓɓete. Ko aduna ɗo ɗaɓɓeten Allah subhanahu wa ta'ala. Si en ɗaɓɓali Allah subhanahu wa ta'ala aduna ɗo, en sikki ko lakara ɗaɓɓoyten Allah subhanahu wa ta'ala, en ɗayni hoore men, haray ko hayrana lahu, ko ɗum woni perdi. Ko ɗum woni perdi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Ayi. Nden ñande o toro, sinda hara wontayno leydi. Ayi. Honno, yawma izin, ɓen ya waddu allazina, ɓe yelo kafaru yeddunoɓe ka aduna ɗo. Honno woni yeddugol? Ko sargol Allah salo nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kele ko wi'ugol tum ɓe wi'i tum la ilaha illallah Muhammadu rasulullah woni julɗo. Na julɗo ɗaɓɓa de, ko mu'min woni ko ɗaɓɓa. Eyi, ko mu'min, ko wonugol mu'min, ko so goɗɗo, ko so heɓi mu'min. Julɗo ko ɗum woni julɗo, ko julɗo a gollay golle julɗo. Kala ko tawi diina ma kan hino teruma haɗoɗa, haɗitoto ɗum ɗo. Wa ma atakumu rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kala ko tawi nelaɗo haɗi, hara haɗitoto ɗum ɗon, a woni julɗo. Kala ko tawi nelaɗo waɗi ko ɗum waɗata, ko ɗum woni julɗo. E tawi woni ka julɗo, a wi'ay la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a salli goto juula. Si suumaye ari a hooray. Mais ko nelaɗo haɗi, ko nelaɗo haɗi kon fof ko e mum wonɗa bimbe kikiɗe, na a julɗo. A konta ka julɗo. Ayi. Ɗum waɗi so wayni to, ɗo si nelaɗo, "Man amila amila laysa fi amrina fa huwa raddun." Kala golluɗo gollal tawi nelaɗo gollali ngal, mais ko ruttoyteɗo. Ayi. Ñande laakara yimɓe aroya haray no horuno, hino itti zakka, hino waɗi jeenayi e sappo, mais golle maɓɓe ɗe jaɓetake fiyo nu, par ce que golle maɓɓe ɗen ɓe gonɗina Allah, ɓe gonɗina nelaɗo Allah. Ko ɗon tawno probléme on. A jaɓay Allah, jaɓa nelaɗo Allah, si Allah subhanahu wa ta'ala jaɓa golle ma ɗen. Jaɓugol Allah, jaɓa nelaɗo Allah noon ko honnu? Ko haɗitagol ko nelaɗo haɗi kon. Ayi. Waɗa golle ɗe nelaɗo Muhammadu, waɗa golle ɗe nelaɗo waɗi ɗen. Ayi. "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ayi, "liman kana yarjullaha wal liqa." Ayi. Kala tanƴiniɗo pellet, hawruyayi e Allah ñande janngo. Haray ko yo ñentin nelaɗo, ko yo uytir ɓawo nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ayi. Voilà. Nde ñande ɗon, ayi, "wala yaktumuna Allah hadisa", hara ɓe wawata suuɗude Allah hay e hunde, hay e hunde ɓe wawata suuɗade Allah nde ñande, ñande darngal. Ñande golle ma ɗen présenté hay so Allah subhanahu wa ta'ala a wawata suuɗade hay fus. Ayi. Wi, "Ya ayyuhallazina", hay ko onon amanu gonɗinɓe, "wala taqrabu salata", wata on ɓadu julde nden, "wa antum", hara onon sukara, ko on suluɓe. Ayi. Hiɗon suli, hiɗon yari beere, wata on ɓado dewan, wata on ɓado julde nden. Eɗon andi aval l'islam, e hari beere nden hino dagi. Kono ɓay islamu ari, islamu ari harmini beere, ko wiyete beere kon. Ko Ko ɗum waɗi attention. Beere ko huunde nde anndanɗaa hoore ma, huunde hulɓiniinde, wonande julɗo, julɗo ɓadotaako ɗum few, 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 julɗo rewata hay ka beere rewi. Ko haanannoo julɗo kon, hay so a anndii beere rewi e ngol laawol ɗo, hara rewaare e maggol. Ayi. Ko waɗi Nelaaɗo huɗu beere, huɗi ko jokki beere kon fof. Jooni non en julɓe njelo hannde. Julɓe njelo hannde. Wo ko en julɓe. Teskoɗen, lanndoɗen karamoko, Nelaaɗo ma ƴettu beere fii mayre ka fuɗɗi ɗon, haa ka nde haa ɗo e Nelaaɗo huɗu fii muɗum. Haa ɓeynide ummul khabaisa, kala ko wiyetee ko bone, ko ɓe wi'i ko beere nde woni neene muɗum. Julɓe njelo hannde. Ko nden woni salligi muɗum. Wonon ko en julɓe. Si ɓe darike ɗa, a yii ɗa, a tawi ɓe ɗa hiɓe yara bera, ɓe ko heeferaaɓe. Ɓange maɓɓe on sertake a kaani. Jooni noon, pellet wiyaaɗo julɗo memata ko wiyetee beere kon ko. Ay. Ko haramun mutlaqan. Ay. Ko taw on ɓada beere haray ɗon suli. Ay. Wala junuban. Si ɗon wondi e janaba kadi, wota on ɓada juulugol hiɗon wondi e janaba. Ay, ko yo laɓɓintino. Illa abir sabilin, si na haray ɗon hoore seteyaagal, hara ɗon wayasude. Ay, a heɓi janaba, hiɗa e wayasude, a heɓaali ndiyan ko laɓɓinora. Amma ɗon si julde heɓiima ɗon ko haray ko ya taamo, ya taamo juula. Ay. Ay, hatta taktasilu, ay, haa laaɓon. Wa in kuntum, si on laatike marda, hiɗon nawni, ala safarin, ma hiɗon wayasude. Aw jaa, ma ari, ahadukum, gooto kala e moɗon, minal kha'iti, ko woni soɓe. Ay. Aw lamastumun nisaa, ma on memodiri e sonna moɗon. Falam tajidu, on heɓaali non ma an ndiyan, fatayammamu, haray ko yon taamo. Sa'idan, e nokkuure tayyiban, laaɓunde. Famsahu, maskon, bi wujuhikum, geese moɗen kon, wa aydikum, e juuɗe moɗon ɗen. Inna Allaha, no kanko Allah, kaana, o laatike, afuwan, ko yaafotoɗo, ghafuran, hafroowo. Ayi. Maana neɗɗo, o wi'i beere wota memo fes. Ayi. Maana neɗɗo, si tawii noon siɗa wayasude, Ko wiyetee soɓe heɓiima, ndiyan alaa. A yahi hurgo njano, ndiyan heɓaaki. Ko yon tigi laɓɓinoro kaaƴe, o ara o taamo. Si wagutu hewti, o juula. Ayi. Ɗon anndi ɓeyni neɗɗo hay si tawi woni hara aldaa e laaɓal fes, hara aldaa e laaɓal fes. Si wagutu on hewti, obligatoire a juulida e soɓe ɗen. Mais ko ma juula. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. A yahi e ladde, a joginoo ndiyan, nde ndiyan ɗan lanni. A yahi hurgo njano, a heɓaali ndiyan fes, ko yon tigi laɓɓinor ko wiyetee kaaƴe. Yahi ɗon haa ɓeyni kaaƴe jeeɗiɗi, on tigi laɓɓinorta. Si wagutu on hewti, taamoɗa juula. Fii mi heɓaali ndiyan sellanta, on tigi na juulata. Ayi. Si a yaha heɓoy ndiyan hannde kadi noon laɓɓintinoɗa, ko heddi kon salligoɗa juula ɓaara ndiyan heɓike. Mais fii ndiyan heɓaaki, a wiyata a juulirta fii ndiyan heɓaaki de. Ayi, laɓɓintinoɗa. Si ko janaaba kadi heɓi ma, ko noon kadi. Ayi, ko yaha taamo juula haa ñande heɓoyɗa ndiyan wo. Ayi. Kono ko waɗi, kanko Allah subhanahu wa taala, inna Allah, no kanko Allah, kana, o laatike, afuwan, ko yaafotoɗo, ghafuran, haforoowo kala bakkaatu. Nan, musidɓe julɓe, hara ko ɗum ɗo Jama TV wonno ko addanno on ɗo hannde. Haray wagutu men on yoni haa feƴƴiti, ɗen waawi daraade ɗo. Haray kala ko hawri ga e sawaaba, haray ko Allah subhanahu wa taala woni ko longini mo, wona jogagol gandal. E kala ko hawri ga e junte kadi, haray wona ko mi faandani, haray ko immorde e seytaane. Haray en tori Allah subhanahu wa taala, alladhina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Yo Allah subhanahu wa taala waɗi en ɓe heɗitotooɓe yewtere, ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon. Eyi. So ndaari hannde wona ka Qur'aana ɗo tun. Ka réseaux sociaux woni hannde. Hannde jamaaji ɗin, si a duuɓi 100, lebbi 100, siɗa waɗde ɗo ko moƴƴi. Iɗon ɗon. Ñande faljoyɗa waɗuɗa bone hun gootum wo, hannde kadi ko ɗum ɗum jamaaji ɗin wonma e annditande. Aray noon neɗɗo on wona noon. Seytaane faljinay neɗɗo on. Neɗɗo on so bonni, yen annduto, ene hanki kadi, hanki o moƴƴinno. Hara en annditanaali on tigi palje makko ɗen, ɗum ko seytaane woni ko faljinta. Goɗɗo no immo fii moƴƴingol, seytaane faljina mo. Hara wona faanunde e makko. Ɗen toro noon Allah subhanahu wa taala kala ko hawri ga e faljere, ko immorde e seytaane, hara no gino tori yaafuye. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala firta en arsike, haɓɓana en kata, nden nden alata danda en kata e kasara. Ɗen torani kadi patron ɓe meɗen ɓen, yo Allah subhanahu wa taala ɓeydan ɓe, nawra entreprise on yeeso, e entreprise julɓe ɓen fop. Ay, Allah subhanahu wa taala ɓuttinan en aduna on. Yo Allah ɓuttinan en aduna, yo Allah waɗan en jam e kisiye Guinée e Sénégal. Yo Allah subhanahu wa taala waɗan en jam e kisiye Guinée e Sénégal. yo Allah subhanahu wa taala moƴƴin en. Allah subhanahu wa taala okkora en lamɓe moƴƴuɓe. Yo Allah subhanahu wa taala moƴƴin fi meɗen, okkora en lamɓe moƴƴuɓe. Yo Allah subhanahu wa taala yanyan en arsikeji en fertanete nden ala wata danda en kata kasara, danda en sabu gaño, danda en bone Iblis. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وعذاب النار. ربنا آتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى أزواجه وذريته إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى أزواجه وذريته إنك حميد مجيد. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله.